Naam, musidɓe yiɓɓe nokku kala ka hikkorɗon hannde kadi, men salmini on, men lanndike si tawi ɗon e jam. No anndirɗon noon, hannde kadi yiitidi e nde alarbaare, ñande 11 lewru décembre, lewru janvier, o yaafoto, 2023. E haray ko ɗum takki en yiitidi o émission men ko yowitii needi e jikkuuji men. Comme no anndirɗon noon, alarba kala alarba en arda e nder émission on toɓɓe ɗe siɓuɗen, siiwuɗen, ko yewtideten enen e invité ɓe, tawata hara e waaway naɓudude haa ka leer on nannge wo. Ko ɗum waɗi, hiɗen ɓanni ɗo musiɗɗo meɗen, ɓe waawa en anndintinde ko honno ɓe maakete. Assalamu aleykum, Alhaji Dieng. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Bon, comme no wiirɗon noon, haray Mamadou Bobo minnete, hewti ka télévision men Jama, télévision men ɗo Jama TV. Jama TV. Ok, haray ɗon duwa ɓeyde hawa mon on seeɗa ɓaana yette bariɓe, hein? Ok, haray ko bisimilla, ko tooli, comme no anndirɗon noon, e jama on fof no anndirɗon noon, e ko yowiti e émission on kon ko needi e jikkuuji men. Jooni noon, si ɗe yewde fii needi, piiji buy no toon ko waaweten suɓude e nder muuɗum. E yewtay fii immigration, e yewtay fii no needi ndi wontiri ka nder famiiji, e yewtay kadi fii jikkuuji ɗin hakkunde jamaa on nokku kala ka ɓe jooɗori e aduna on. Ko ɗum takki haray e musiɗɗo meɗen on ɗo, hiɗen ɓanni ɓe ɗo, Monsieur Mamadou Bobo, ko musiɗɗo men anndaaɗo, no woodi ɗuuɗuɓe hara nanayɓe innde makko, mais ɓe anndaa mo. Haray noon hino Mamadou Bobo no jooɗii yeeso men ɗo ɗen hannde. Ko Sénégal ɗo o jooɗori, himo gollude ɗo, alhamdulillah, himo naɓudude e jama on, e himo wallitaade mawɓe ɓen. E ɗum ɗon kadi no holli goɗɗum ngo ko tawata hara himo no yaadi e jikku on, no yaadi e needi ndin. Parce que si tawi goɗɗo heɓi siga ɗin piiji ɗum fuu, a taway hara ka ɓeynguure makko woodi ko woni ko itti ɗum ɗon. Ko ɗum takki haray hiɗen e naɓudude makko ɗo e émission on ko yowitii e fii enen ɓee sukaaɓe fewndo hannde ka fewndiɗen ɗo, e surtout no wondirɗen non hakkundeeji men taw, enen tigi taw hakkundeeji men no wonirɗen non. Ko honɗum duwaɗen sansude hakkundeeji men? Ko honɗum kadi duwaɗen jokkude hakkundeeji men tawata hara waawa en nafude, nafa ɓe wonduɗen ɓen, nafa e jamaanu aroyayngu ngun? Ko ɗum takki e jonnayɓe konngol ngol, kamɓe kadi ko honɗum ɓe yewta en seeɗa taw, ko honɗum woni ko ɓe yi'i tawata hara no nafude en fewndo o saa'i ɗo, parce que piiji ɗin fof en fuɗɗoray nafa kan. E so inni en attoray lorra kan, haray en jonna en ko goonga, parce que fof ko yewtere. E kono en attoray taw ko honɗum ɓe yi'i nafa ko waawata wonde hakkundeeji men enen sukaaɓe ɓen. E ko ɗum taki, Ceerno Mamadou Bobo, ko bisimilla mon, eno caméra on, ndaaron. Ok, caméra on, programme, Monsieur Aliou, on nanaama, o weltanaama quoi. Naam. Programme ji ɗin, kono wiiɗon noon, huunde fof ko nafa kan woodi ko adii kon. Si tawi ma Allah nafindiraama, naam, haray piiji bo kadi yalta e mum kadi, wallindiral buy yalta e mum. C'est vrai. Jooni, o génération men, maanaam enen ka wonɗen ɗo ni ni. Naam. Wallindiral ngal woni ɗuuɗa buy e men. Jooni noon, si tawi ma Allah, bon, hiɗen faala yaarde yeeso, il faut taw naɓidal ngal, ko ɗum ɗo woni hoore on. Il faut wallindiren. Jooni noon, ka wallindirgol, ɗum ko laaɓal ngal taw adori wallindiral ngal. Parce que goɗɗo ko si tawi ma Allah o laaɓodi, waawa liggodude. Si tawi ma Allah o laaɓondiraali, o waawataa golludude. Naam. Parce que haray on hoolondira. Goɗɗo, il faut hoolondiron si waawa golludude. Bon, jooni noon ko ɗum ɗon mankani en enen jamaanu men ngu ni ni, ka saa'i hannde o woni ɗo. No mankani en laaɓal ngal. Parce que hiɗe waawi ɗo gollude, si tawi ma Allah en gollidi enen ɗiɗo, woni en hoolondira. Maanaam haray min tawi no manki seeɗa quoi. Parce que no woodi piiji buy ɗi mi waawata ma hollude, no woodi piiji buy ɗi a waawataa lan hollude. Naam. Parce que alaa ka ɓernde, ka tooni woni. Jooni noon ko ɗum ɗon duwaɗen ittude. Si tawi ma Allah, programme ji ɗin e waaway naɓudude, ko il faut laaɓal ngal, waɗen ɗum ɗon ka ɓernde taw. Naam. Woodi ko adii kon. Ok. Kono wata wonirde, est-ce que taw mi landoto on, est-ce que ka wonɗon liggaade ɗon, taw, est-ce que taw onon tigi ɗo yiide nde sattende hakkundeeji mon? Est-ce que ɗon, honno wonɗon naɓidirde onon hakkundeeji mon, onon wonɓe golludude ɓen? Ah, bon, kam e won liggaade ɗon, ɗon kadi sattende no ara e mum seeɗa, parce que huunde fof kaka wonɗa gollude ɗon, ko ɗon heɓata, ko ɗon heɓotoɗa. piiji sattuɗi aray, hoyɗi kadi aray. Ko woodi luttata sattude tun, kono hoyata tun kadi ka arɗa o, ka memminɗa o, tawa no hoyi hoyi. Naam. C'est vrai. Mi annda si tawi woni ɓen ɓe woni ɗon golludude ɗon. Mi annda si tawi woni ɗon hawrude toon e waɗaynooɓe tentative d'immigration, c'est-à-dire tantaynooɓe rewgol ka ndiyam, yaha leyɗe Porto, tawata hara noon ɓe heɓaali on chance ɗon, ɓe yiltitoo, ɓe ara ga ɗaɓɓere golle ka saare. Mi annda si tawi woni o yiɗo yiidude e ɓen ɗon kadi, e si ɗon golludude ka wonɗon ɗon ni. Ma est-ce que hiɗon nanudude woɓɓe e maɓɓe ka laawi ni si ɓe yewtude fii ɗum? Ihi, ɗum ɗon kadi, on ɗon programme kadi, on ɗon hino woodi. Parce que no woodi woɓɓe anndanɗaa hoore ma, ɓe min gollidata ɗo, hara ɓe golla ɗo haa ɓe heɓa démarre seeɗa, haa ɗum ɗon waaway ɓe démarrinde seeɗa, mais ɓe programme ɗon ɓe inna kamɓe tigi on ɓe faala yawde aventure, te kadi hara ka nder ndiyam ɓe rewata. Anndi ɗum ɗon, ɗum ɗon no soñude ni o jamaanu men ɗo ni, o thème ka onen ɗo. Rewgol ka nder ndiyam no tampinde yimɓe ɓen, vrai. Parce que normalement, si tawi ma Allah, yaadu ndun haɗaaka. Parce que si a yehi, woɓɓe no yaha tun fii wallitagol mawɓe mum ɓen. Woɓɓe kadi no yaha tun fii laɓɓingol ɓanndu mum ndun tun, e comme genre waɗugol wano ɗin photoji waɗa ka réseaux sociaux ji quoi. C'est vrai. Pour feetingol wonɓe gaa ɓen. C'est vrai. Jooni non ɓe wonɓe gaa ko ɗum woni yiwugol, ɓe inna kamɓe kadi ɓe wuuray ɓe maayay si wonaa ka Portojo on ton. Est-ce que jooni non si tawi ma Allah woni Allah muuyanaali on tigi. Ouais. Parce que huunde nden fof, koko Allah muuyama kon waata wonde. Si tawi ma Allah an a winndanaaka, a waata. C'est vrai. Haray woɓɓe kadi no ton, ɓe aray ɓe innama tigi on kamɓe ɓe wuuray ma ɓe maayay kono il faut ɓe yaha. Jooni non si Allah muuyanaali ɓe, ɓe yaha ɓe ukko e nder ndiyam ɓe heddo e ɗum. Ɗen tori kadi jamaa on ɗon, ngon ɗon senngo kadi, si tawi ma Allah woni yahugol ton haɗaaka. Parce que piiji ɗin, ka sikkuɗaa hoyrante wo ko to yarata. Kono noon si tawi ma Allah kadi yahugol ɗum ɗon, hiɗa duwa ruttaade ka men, moƴƴina papier ji ma ɗin, 9 e 10 non, waɗa vol. Hara on tigi naataali ka nder ndiyam. C'est vrai, c'est-à-dire on tigi rewal par la voie légale. Voilà. Jooni noon, e nder ɗum ɗon no faltore moƴƴa, ko yowiti e jikku, ko yowiti e needi. Parce que ɗum ɗon fof, so a yii no puusude woɓɓe ɓe, du fait que ɓe heɓaali conseil ka nder ɓeynguure. Ɓe heɓaali waaju ka nder ɓeynguure. Kori yo hiɗa waawi gollude ka ma, heɓa ɗon ko wuurata kon. Ma o hiɗa waawi yaltude aventure, mais yo taw hara ko par la voie légale, yani laawol feewngol ngol no haaniri noon, hara aɗa jogii kaydiiji ma comme no wiiruɗon no. Immoɗaa yaha. Ɗum noon a yahay heɓa, bon, du fait que a hewtoyay taw ka faalɗaa yawde ɗon, tawa hiɗa mari respect. Faami, hara ɓe jontuma respect. Ka hewtoɗaa ɗon, hara ɓe jontuma respect. Parce que papier ji ma fof hiɗa jogii. Ensuite, heɓugol ma ka golla pour avoir l'argent, haray ɗum ɗon kadi, hay so a heɓay satteende, koko hawri. Parce que goonga oya, l'argent facile, ɗum ɗon alaa fayda. Ko fokke yangonoɗaa ɗi. E nder ɗum ɗon, mi anndaa si tawi taw onon, est-ce que no waɗi ka haqqille mon, hiɗon faalaa yahude leyɗe Porto? Kono hay si ɗon faalaa yahude leyɗe Porto, ko e laawol honngol faalaɗon yahude? Parce que si tawi woni moyen ɗuuɗiraama, haray ko hin, ko honno ƴettitirton ɗum ɗon? Hara ley ɗon faalaa yahude? Ah, bon, on, ɗon kadi en arta e nden ɗon toɓɓere kadi. Si tawi ma Allah woni on tigi no faalaa yawde kadi, woni famille on, ma walla kanko tigi o alaa moyen, na fii sakko famille on alaa moyen. Haray ɗon yaadu ndun sattay seeɗa quoi. Parce que woɓɓe ɓen kadi ɓe aray ka ɓe gollata ɗon hara ɗe waawi gollude ɗo exemple enen ɗiɗo, haray ɗa hooli lan, mais mi rewa ɗon mi janfu ma, min mi yaha. Mi inna mi accay on ɗon quoi, ka wonɗen gollude ɗon hara, pour toujours min miɗo hoolaa ɗon. Naam. Kono noon mi diwa hoolaare. Ko honɗum woni diwgol hoolaare? Parce que ka mi woni gollude ɗon, tout va bien, mais mi inna min tigi tigi, mi décida ko mi décidi kon ba pare, mi yaha mi waɗoya kuuɗe goo. Kono noon heewaaka barkinta, parce que yaadaa e needi. Ah oui, c'est ça. Parce que comme no yewtirɗon noon, heewaaka ɗum ɗuuɗa heɓata nafa. Parce que kono mi yii piiji heewɗi, y a eu un certain moment, mi yiiduno e granjo goo, tawi mo tanti yahugol leyɗe Porto. Malheureusement, o yehi haa Algérie, o jagga. Ɓay o jaggaama, ɓe inni mo, bon, donc, hiɗa doit wonde ɗo pendant 10 ans, si waawaa feƴƴude. Mi wallete, kono a wonay ɗo taw 10 ans, si mi waawa ma feƴƴinde. Mais est-ce que nder on 10 ans ɗon, si tawi haray mo ka mawɓe makko ɗum, haray mo wallitaade ɓe, himo holli ɓe ngon fondo, e nder 10 ans, haray ɓe ronkantano mo, mi sikki, passeport, ɓe ronkantano mo visa ko yaara. Et puis o yaha hara hoore no hoyri. Kono o woni ɗon e nder on 10 ans ɗon, jusqu'à présent himo ton, himo ton parce que mi yewta e téléphone. Kono himo heɓi dankata moƴƴo parce que ɓen ɗon no jonni mo décision wondema o waaway immaade o yaha leyɗe porto, kono ko tuma 10 ans ji ɗin timmi. Est-ce que a faami? Jooni non e nder ɗum ɗon, o heɓi ton satteende ko tawata hara ko yo noddu mawɓe makko ɓen ɓaawo gaa kadi, tawata non himo anndi o wondaali e maɓɓe ko juuti. Parce que si a wondi e mawɓe maa ɓen ko juuti, a heɓay conseil, a heɓay doole, du fait que ɓe hollete laawi goo. Mais malheureusement, o noddoyi ɓe non, tawi jooni ko ɓe wallito mo, ɓen ni, "Ah, si a haalanno lan ko wano non faandornoɗaa avant que a iwde ɗo, hewtirtaano non. Wallete no yaha." Ko ɗum takki, ko wonɗo ko yewɗon ɗo kon, ko ɗum waɗi haa si no yaadi e siga ɗum ɗon. Ko exemple goo mi holli ɗon, parce que wano on ɗon nafa, ɗum ɗon, c'est que alaa nafa quoi. Du fait que kala ko goɗɗo watta, himo mari mawɓe, himo mari ka o pehindoo, wato o seedu e mawɓe ɓen. Il faut que suiva mawɓe ɓen, domaine ji ɗin fof non, laawi ɗin fof. Bon, e toujours, mi arta e mon. Sabbe min kadi mi jaabo on ɗon taw seeɗa, parce que, allez-y, allez-y. Bon, on anndi ko honɗum kadi yimɓe ɓe woni waɗirde ɗum ɗon. No woodi ɗo heewɓe fokkitayɓe ɗo yawdu. Tellement que si ɓe haalni parent ɓe maɓɓe ɓen, ɓen ɓe waawata ɓe acceptande. Ko ɗum addata ngol suuɗagol. No woodi, parce que wano enen no woniɗen Sénégal ɗon ni, min tellement que mi fokkita ɗo yaadu hannde, mi explique na parent ɓe amen fii yahugol, ɓe inna lan, "Ah, bon, min mi yiɗaano waɗa ɗum ɗon, mi yiɗaano waɗa ɗum ɗon. Ko an tun woni ka galle, waɗiri ni, wattitiri ni." Jooni non, si tawi ma Allah woɓɓe amen no ton, ɓe yiɗaa nande ɗum ɗon. Parce que si ɓe anndi ɓe waynike mawɓe ɓen, mawɓe ɓe waawataa jaɓude fii yahugol ngol. C'est vrai. Jooni non ko ɗum takata haa ɓe suuɗoo ɓe yaha. Jooni si ɓe yehi haa ɓe paanoyi, ɓe noddoya mawɓe maɓɓe ɓen, ɓe inna, "Ah, tigi, on tigi buusno, ari ni, ari ni, ari haa ɗo, tigi o waawi kalaade ɗo, haray on tigi no faalaa walliteede." Ɓe na a yii, men haalanno mo, ta yawwata ni, waɗitira ni. Ɗum kadi haray ɗen duwa yeƴƴitaade ɗum ɗo mawɓe men ɓen, si tawi ma Allah on tigi ko faalaa kon waynooɓe haa moƴƴa. Parce que no woodi mawɓe ɓe hanndanɗaa hoore ma metta gerdugol. Sa expliquiranii ɓe fii no ɓe faamira tun, ɓe faamete. Yahugol ɓe waɗnama du'a no ɓuri yombude ko on tigi suuɗoto yaha kon. Non, c'est vrai. Parce que ko reedu maɓɓe ndu waawata ɗum anndude ɗon kon, ɗum tun sonja on tigi ka laawol. Vraiment. Ah, ok. Ɗon kadi haray? Non, ɗon kadi no nani ni. Parce que sa dartini a taway, comme no yewtirɗon non, ko honɗum takkata hara jooni mi jonna woni landal. Ko honɗum takkata hara jooni en iwren ka immigration, parce que immigration d'abord ko huunde du'aande janngeede, jama on no du'a janngude taw, parce que ko leçon non, no waɗana ko jannge. Ko honɗum woni immigration? Ko honɗum woni immigration? Iɗa, sa janngi ɗum ɗon, a faami ko honɗum woni immigration, a annday si ɗa waawi essayde ma, sa waaway rekilde. Parce que huunde nden, sa anndi danger mum on, a waawata ukkoyaade, si ko annduɗo ko jokki. Mais sa anndi non, on danger ɗon, a yahay a ukkike, du fait que ko yaltoy wo, sort ka yaltoyɗa o, haray ɗum ɗon ko an faggitani. Ko ɗum ɗon non woni en suheta, parce que ko génération men fewndi, ko faalɗen ko fondugol famille. Bon, e nder fondugol famille men, hiɗen duwa ƴettude précaution ji. Hiɗen duwa ƴettude exemple ji moƴƴi ko tawata iwri e mawɓe ɓen. Parce que ko mawɓe ɓen hannde, kala ko yiɗa hiɗe waɗa, piiji goo no toon tawata hiɗi wondi e nafa. Sa ndaari la plupart, a taway wano, disons, 75% a taway ko mawɓe ɓen ƴettuɗe. Parce que kamɓe, ɓe anndi laawi ka ɓe rewri ɗon, haa ɓe évolue, haa ɓe développe ɓeynguure maɓɓe nden. Ensuite, ɓe suhetay an kadi, ɓe faalete ya rewru e ɗin laawi, fii ya développe famille ma on, fii ya fondu famille ma on, hoore no haaniri non. Jooni non, hiɗe yiide ɗum ɗon fof no waɗude. Mais woɓɓe no toon kadi, ɓe gerda e famille maɓɓe on haa ɓe ronka. Tawata hara sukaaɓe, ɓe mari toon sukaaɓe goo, tawata hara ɓen ɗon, ɓe suivata mawɓe ɓen, ɓe nda, ɓe haajaaka ko mawɓe wiyata kon. Ma ɓe nunnira hunnduko kon, ɓe huutorta ka haqqille. Ɓe huutorta, ɓe utilisirta ɓernde nden. E nder ɗum ɗon, ɓen ɗon ɓe immo, ɓe yaha, par exemple, ƴetta drogue, fiima, c'est-à-dire yara beere, mi anndaa ko honɗum marɗon ko yewton ɗon kadi. Ah, wano bon. O génération men ƴettayɓe drogue, ma ƴettayɓe beere ni. jokka e ɓe comme ça, genre rewɓe kadi de n'importe comment. Parce que ɗum ɗon fof, mi anndaa si no woodi ko yewton ɗon. Ah bon, monsieur Aliou, ɗon kadi on nanaama, o weltanaama. Parce que ɗon kadi, goonga, ko imagine ɗon ɗo kon, ɗum ɗon kadi no woodi e génération men o moƴƴa, moƴƴa. Si tawi malla woni ɓe faalaama huunde nii, ɓe heɓaali, ɗum yaha haa ko soñji ɓe, dérange taw hay hakkille maɓɓe ɗen. Ta ɓe inna hannde, ko si tawi malla woni ɓe fiimi ma walla ko si ɓe yari, si tawi malla hakkille ɗe waawa jottaade. Ɗum ɗon kadi haray bon, on génération ɗon ɗe, ɗen toriiɓe, ɗum ɗon kañum kadi change. Parce que ɗum ɗon wonaa laawi anndanɗaa hoore ma, duwaaɗi reweede. Si tawi malla a yewtidi e mawɓe ma, on faamondiraali, on jeejindiri, on faamondiraali, ɗum taka haa ka on tigi yara, ma walla fiima, waɗa siga genre ɗin piiji ɗon. Avenir mum on. Parce que, pour toujours, haray ko avenir ma on wonɗa bonde. Vraiment. Avenir ma on wonɗa bonde. Na noon fewndo ɗon faamata, ko si tawi ma Allah ɓuroyi ɗon faamata. Parce que ko tuma yiidoyɗa e moromɓe ma, min tawa kamɓe ɓe dépassino ka wonɗa ɗon. Awa, ɗum ɗon. Ɗum ɗon fof, wallahi, ɗum ɗon fof sa dartini, a taway enen o génération ɗum no e men. Sa dartini, a taway a yiyay piiji heewɗi toon, tawata no metti sifaade seeɗa. Ko ɗum waɗi, jooni alaa respect, respect alaa, c'est-à-dire hay hakkunde men taw, a yiyata respect. Ko ɗum waɗi, en fottay ɗo hannde mi yiya hiɗa ukki e problème, tawata hara ila mari moyen, ila mari solution no mi ƴawnira ma e on problème. Tawata hara ko mi accide e on problème. Mi anndaa si no woodi ko yewton o génération waɗa ɓe koru ngan beɗu ngan, c'est-à-dire hara kañum ko himme mum on tun. Est-ce que jokkugol haaju mum tun, a jokkaali haaju goɗɗo, est-ce que ɗum no nafa? Ok, monsieur Aliou, ɗon kadi, ɗon o nanaama. Bon, ko comme genre no expliquer ka premier ni, ɗon huunde nden fof, huunde nden koko yiyoton ɗo, nini, ko mobilisation o waawi. Si tawi ma Allah noon mobilisation o manki, hara piiji ɗin buy mankay. Jooni noon haray, gooto, ka maanaam gooto gooto alaa ko waawani hoore mum. Il faut yimɓe ɓen ɓe ukkondira, ɓe wona neene gooto, wona en baaba gooto, si tawi ma Allah waawen feƴƴinde programme ji men ɗin no ɗi duwa feƴƴirde noon. C'est vrai. Jooni noon nini, ɗum no satti moƴƴa, no satti moƴƴa e hedde men on, enen. Parce que goɗɗo a yiyay ɗo ɗon gollude hara o laaɓondira. Jooni noon si tawi ma Allah eɗa faala yarde yeeso, il faut laaɓondiron. C'est vrai. Parce que sa dartini e sengo ka wiɗon ɗon fokki laaɓotire, no duwa laaɓotirede. Kono on anndi hino ko ɗum ɗon seke woni ka ƴiiƴa, ko système men on non. Kono waɗi, a yiyay ɗo en ɗiɗo e wonday ɗo nokkuure wootere, tawata hara ko mi wonma yewtude kon, devant ma, ko mi yewta ma kon, wallahi ha weltoray. Tawata hara noon si tawi woni mi heddodiɗa e goɗɗo, seke ɓernde bonde nden. Ɓernde bonde nden. Si mi heddodoyiɗa e goɗɗo, par exemple, min he, min miɗo wondi e kaari ɗo, kono he, machallah, sotta nani. Sotta, du fait que hara mi woniri e aybingol ma, et pourtant hara mi yiyaali problème e ma, ko mi faala ko ya tuunu rek. Mi anndaa si ɗon hawrude e ɓen kadi ka wonɗon gollude ɗon. Parce que no woodi woɓɓe, o yewta hara vis-à-vis, ka daroduɗon ɗon, haray ɗon naɓidi moƴƴa an ko ɗum sikkata. Mais si heddike ɓaawo ma, ɓe haala ma goɗɗum go. No heewi tew e men, c'est-à-dire ko yaasi wonɗen. Ko mi anndaa si tawi on hawri e nden sattende kadi ka wonɗon gollude ɗon. Wawi, bon, anndi huunde nden, on tigi yiya e façon yimɓe ɓen fof. Mais on tigi kañum ko honɗum wawata nanngirde? Ko hakkille makko nden tun wawata nanngirde jama on. Sa fotti kadi e siga ɓen ɗon, maanaam o waɗay, o waɗiday programme, ɓe yaha ɓe explique na ɗa goɗɗo, ɓe innama an tigi, ɓe fotti e kaarijo kanko, ni waɗiri ni, waɗiri ni, te nano yewtirnono. Maanaam onon ko laaɓondiral yewtirnono. O yehi, o tunini on tigi. Ɗum kadi, pour toujours an ko hakkille ma ɗen tun wawata jogitorde on tigi. Parce que siga ɓe yimɓe kañum kadi no heewi. Yimɓe, adadu yimɓe fof no ɗuuɗi quoi. Mais pour toujours an ko hakkille ma ɗe wawata jogitorde kala nde ma mo yiiduɗa. Mi anndaa, si, est-ce que ka wonɗo ɗo, ka leydi ka wonɗen ɗo, est-ce que, ko honno yiirɗon e teddungal ngal hakkunde sukaaɓe ɓen e mawɓe ɓen ka saare ɗo? Ko honno yiirɗon ɗum? Yeru ko yiiɗon kon? Teddungal ngal, c'est-à-dire teddungal ngal hakkunde mawɓe ɓen e sukaaɓe ɓen. Bon, on bannge ɗon kadi, jooni sukaaɓe jooni ɓen, maanaam, e sukaaɓe ɓen ɓaawo ɗo seeɗa, no serti seeɗa. Ko honɗum noon woni ko sertini? Parce que naamuuji men ɓurɗi ɗin jooni, yimɓe ɓen no accutude. Si yehi haa ɓe ari ka saare, ɓe inna kamɓe jooni, ɓe fini, ɓe ɓuri anndude. C'est que wonɓe ka buruure ɓen goɗɗum quoi. Ɓe inna ma kamɓe jooni, kamɓe naa ɓe yimɓe buruure, parce que ɓe anndi goɗɗum siga genre ɗin piiji. Ɗon kadi. Ko noon le wata wonirde, parce que sa dartini e sengo ka won ɗon haalde ɗon exactement, hein? A tawi sa iwi ka fulawa, sa iwi ka fulawa, paɗu gootum jogiɗa, dolokum gootum, cela veut dire comportement fulawa on. Parce que no woodi fulawaji goo comporte ɗi goy. Kono so ngini comportement fulawa on, yo jama on faamir, c'est-à-dire sens on quoi. Sens o gila ka inna ɗon fulawa, ara yon tigi faamu comportement fulawa no way non. Sa ƴetti on comportement fulawa, a ari ka saare, a ɓori on, a woni ɗo seeɗa, ɗin leeɓi ɗon iwi e joom mum, ɗin leeɓi fulawa ɗon. Ɗi iway e joom mum, ƴetta système wonɗo ka saare on. Mais la plupart, si a ƴettiti on, comme no yewtirɗon non, si a ƴettiti on comportement mo ƴettuɗa ka saare ɗo, a naɓi ka fulawa, ko ɓentama ko an comédie. A faami ka? Parce que kamɓe ɓe considéra an iwɗo ka saare on, comportement ngi jogiɗa ngi, a hawki naamu on. Ɓen a hawki naamu on. Et pourtant le hara, iɗa andi, du fait que iɗa ƴetta mesure ji ka saare ɗo, ta mesure mo ƴettuɗa on ɗo, sa yehi o waway nafude famille on, nafa, c'est-à-dire population on en entière. On faami? Mais kono kamɓe, ɓe yiyata ɗum ɗon fewndon tuma. Ko ɓen ta a déracinike, yani a acciti ko mawɓe jokkuno kon. Ko fii honɗum jokkanɗa goɗɗum ngo? Hein? Ok, y a pas de problème. Bon, voilà. Ɗon kadi, ɗum ɗon kadi. Hunde wattarno ɗon kadi. Woɓɓe kadi ɓe déplace to ka men ton. Ɓe ara ɗo comme genre no wiɗon non. Ara ko paɗum gootum, comportement on ko gooto. Ɓe ara ka saare ɗo, ɓe liggoto. En plus que Allah uddita arsike on, heɓo. Waɗa comportement genre ɗi e piiji yejjitino ka iwi ton. Ɗum noon kadi no woodi. Génération men on ni, ni. Si ari ɗo, kañum heɓi ko duwa heɓde kon, yejjitino ka iwi ton. Yejjitino parent ɓe mum ɓe ɗon kadi, bon, ɗum ɗon kadi, ɗen tori haray sukaaɓe ɓen, yo ɓe artu e piiji ɗin seeɗa. Parce que goɗɗo, ko woni ɗum a wo, wota yejjutu ka iwɗa ɗon. Ko ɗum ɓeynata wo, wota yejjutu ka feggiɗa ɗon, anta ka yanda ɗon. C'est vrai. Haray mana on tigi, ka o yehi ɗon ko weli wo, ka o yehi ɗon ka weli. Ka hotte ɗon ɓuri welde. Woɓɓe noon si ɓe ari ɗo, pourtant, yehi haa gonkoy ɗon ko laaɓi seeɗa, watti comportade, haray yejjiti ka iwi ton. Ɗum noon kadi bon haray, ɗen doit yiltitaade ɗon de. C'est vrai, no haaniri noon. En anndintinay tun numéro no waɗa, comme no ɓe yiiri noon numéro no affiche ka télévision. Haray fii kala tawda faala e ɗo noddugol, haray ɓe waawi ñoƴƴude. Comme no gasa ɗo en waawata tindinde ɗo hay e gooto, parce que numéro no affiche. Inchallah, so a waɗi ɗum ɗon no yiirɗa ɗo ni, wallahi haray a waaway henndaade émission no faaliraɗa noon. Si no woodi ko lanndoɗa, ma si no woodi ko ɓeyta e toɓɓe ɗe wonɗe yewtude ɗo ɗen, haray jaman fof no hiwra nokku kala ka ɓe wontiri fewndo saa'i ɗo. Ehi, ko ɗum en arta kadi fayintin e senngo comportement ji ɗin. On anndi ɓay émission on no englobe ko heewi. E wata fensutude fof, kono gabe en ƴette seeɗa. Parce que kono exemple ji ɗi no heewi ka ƴette e senngo affaire jikku e affaire needi. Ɓay noon si ɗum ɗon fof si ɗe yewtude ɗum noon, a tawa en no yuɓɓondiri e ganndal ngal. Est-ce que on faami? A tawa en no yuɓɓondiri e ganndal ngal. Jooni noon, est-ce que e taw onon ka wonnon ɗon, ɓe naɓuno on jannde? Ah, menen, bon, ko Fulawa ɓe naɓno men jannde. Ah, ko honno vécirno ɗon, ko honno feƴƴinirno ɗon situation o? Bon, on anndi jannde Fulawa, kañum ma e jannde saare, hinaa gootum. Menen ko men naɓanoo ka Fulawa, tawi ko men anndi ko duɗal. Duɗal. E yahugol teenoya wano leɗɗe alarba ni, addana karamoko amen, en jannga kadi ka duɗal kiikiiɗe, wano kiikiiɗe ni. Mais naamuuji Fuuta ɗin. Naamuuji Fuuta ɗin. Mais kono jooni fayda, so on remarque plupart ɗin naamuuji ɗon Fuuta ɗon fayda, ɗi gaynaama ɗuyteede. Parce que jooni, comme genre no mi wiiri on noon, fof ari comportement, ko anndanɗon hoore mum no satti sifagol seeɗa. Fof sanji quoi. Fof sanji, ko ɗum yiiɗen ɗo. Parce que so dartini ngon senngo ɗon tigi ko affaire jannde ɗon, no mawɓe nanirta jusqu'à présent, no woodi e maɓɓe sifotooɓe ɗum. Ɓe na, a, bon, dawi yahay, dawaali yahay, sittande dawi. Awa ko ɗum ɓeyni o haray si tawi woni ɓayɗa anndi siko yo marso, siko yo ngurdam ma kun, siko yo kun feew no, yo kun won no haaniri non, il faut que rewa laawi haanuɗi goo. Anndi kon ɗum, neɗɗo ko neɗɗo rek. Parce que o waawata jokkude à 100% ko feewi kon. O fokke o heɓa kadi toon lowre nde anndanɗaa hoore ma, hara ɗum ɗon o heɓay ko jama o wii mo e ɗum ɗo de, iɗa waɗi ko haana. Parce que no gasa, si ɓe haalima ɗum ɗon, a rectifie e hoore ma. Piiji goo no waɗa, a tawa hara wona e sago ma, kono hara an a annda. Est-ce que vous voyez? Nder ɗum ɗon, woɓɓe corrige ma. Ɓe na, bon, a waɗi huunde kaari, kono ɗum ɗon a duwanoka waɗde. Est-ce que a faami? Mais an kadi noon, so a haalnama ɗum ɗon, iɗa duwa ƴedde ka hakkille ma, annda wona ceytaane haalirama, wona ngayngu. De fait que woɓɓe ɓen no haalirama ɗum ɗon, ma no haalanama ɗum ɗon, no anndintinama ko nden bonnere nde waɗɗa ɗon, sabu ko ɓe anndi hiɗa woowi waɗde ko moƴƴi kon. Anndi si ɗa woowi waɗde ko moƴƴi, ñande waɗɗa ko boni wo, giɗo ma on a annday. Parce que kanko noddata ma. O pooɗete o inna, "A, hiɗa anndi noon ɗum ɗo a waɗiri ni kono haana." Mais si tawi, si on ɗon si o haalanima ɗum ɗon, iɗa waawi corrige hoore ma ɗon kisan, exactement, anndaale o ɗo ko haalan ma kon, hari ɓay woowa, watta ni yilla e mum. A iway kisan e nder lowre ɗo. E nder ɗum ɗon, si tawi kadi en même temps, si tawi woni ko woowuɗo waɗde ko boni, ñande waɗɗa ko boni wo juhata yimɓe ɓe. Parce que ɓe haalantama, ɓe fof no anndi ko ɗum ɗon woni golle ma. A wi ka. Ko ɗum waɗi neɗɗo toujours eto hara ko peesata kon, hara ko ɓurata peesude kon, hara ko ko moƴƴi kon. Parce que ɗon on hiɗa anndi ko e laawol feewngol ngol tuma yahata haa bonoya, tawa e déjà jama on jaɓɓitike. Parce que ɓe anndi, ɓe anndirima ko moƴƴi. Ko ɓuri ɗuuɗude kon ko ko moƴƴi. Est-ce que vous voyez? E nder ɗum ɗon, a heɓay ballo, a fuɗɗoto waɗde tun ko boni, heɓa giɗo arɗo mo wi, "A, accu ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɓay men anndirama ɗum ɗo, wata waɗu." Anndi si ko dimo o yiltitoto kisan e programme ji ɗi. E yi ka. O anndi noon, ko honɗum addata fii waɗugol huunde moƴƴere? Gon ko wiɗon ko rewgol laawi moƴƴi ɗin. Ɗum kadi on yaafe ɗon seeɗa. O anndi ɗum kadi noon nder ɗon. Ɗum fof ko ɓe jikku on koy. Ko jikku on. Ayi neɗɗo ko needi ndi jikku on. Kala no on tigi yaltiri ka famille, ko noon o hollirta kadi. Ok, y a pas de problème. Bon, ko honno addata ngun jikku moƴƴu ɗon? Ko wata ngu addude wo, ko wata ngu addude ko jannde nden. Si tawi ma Allah a janngi, a faamay. Parce que si tawi ma Allah a janngaali, ko honno heɓirta needi moƴƴiri? Sa tawi. Sa immike tun tigi tigi on woni an ko immagol tun yalta yaha. A, min mi sikkay ɗon. Sa tawi seeɗa, parce que huunde nden ko il faut janngaande, si waawa heɓde needi moƴƴiri, waawa kadi waɗde piiji moƴƴi. Parce que piiji moƴƴi ɗin ko honto yaltata? Ko e nder ko moƴƴi ko yaltata. Nder ko moƴƴi kon, ko honto heɓoto? Ko sa janngi heɓa ɗum ɗon. Winndaaki noon ko Qur'aana tun, malla ko jannde nden fof. Goɗɗo ni, ka o waawi wonde o, ka o waawi wonde. Si tawi malla yo waɗu janngugol ngol hoore. O ɗaɓɓora noon on tuma piiji ɗin ko duwa ɗaɓɓeede kon. Ɓay ɗen anndi ɗin noon ko maa ɗi ɗaɓɓe. C'est vrai. Kono ganndal ngal, tawi en accitirngal ɓaawo. Ko ɗum tawrɗen kadi mawɓe men ɓen. No selli. A yii mawɓe men ɓen, ɓe waɗay duɗe ka men. Kono haa jooni no woodi koɗooli ka yahata haa jooni naamuuji ɗin no woodi. Parce que ɓen tigi hay ɓe gollitirde duɗe ɗen. Kono jooni piiji ɗin, yimɓe ɓen, fewndo ka fewndoɗen ɗo jooni, ko mbuuɗi ɗin tun wona doganeede. Mbuuɗi ɗin tun wona doganeede. Awa le ɗo, ɓay le ɓaawo mbuuɗi. Bien sûr, ko ɗin ɗon wonɗen dogande. Kono noon tawi en accitir kadi ganndal ngal ɓaawo. Ganndal ngal, ngal ɗon ngal duwa naɓoreede. Ngal duwa naɓoreede. Yaaday e ɗaɓɓugol mbuuɗi ɗin. Parce que no waawi wonde, iɗa waawi ɗaɓɓude ɗo mbuuɗi 10 ans, hara a heɓaali ɗi faalɗa heɓde ɗin. Kono noon ganndal a waawata ngal ɗaɓɓude 10 ans, hara a heɓaali ngal. A heɓaali ko haajitorɗa e mum seeɗa, ko waawɗa utilisirde. No selli. Awa, mbuuɗi wiyataake no añani, kono bon, il faut waɗen kadi ganndal ngal yeeso. No selli ke, ko ɗum taki, so dartini ka événement ji ɗon tigi, ka événement ji wano peeraaji feƴƴeyɗi, wiiren noon, c'est-à-dire motondire ɗen dal, wiyen noon en général, motondire ɗen, wor soit ko peera maa ko dennabo, hein, enen wiiray noon, ɓe gay na ngente, mais je pense, ko noon ɓe wiirata. Ensuite, siga ɗum piiji, sa ndaari a tawi fayda système dennabo, e système peera fayda woni gootum. Ka saare ɗo, sa ndaari situation on, gila no motondirte non haa organisation on dal, wi'en organisation on no woniri non ka Dennabo, e organisation peera on, a fota e fayda ko gootum. Enen ley ɗen anndi ka Fulawa, mi anndaa si tawi woni hiɗo yi'a piiji goo no ton, tawata hara hiɗi dogunoo, hari hiɗi dogude ka Fulawa, mais han, jusqu'à présent, ɗin ɗon ɗi artiraama ka saare. Mi anndaa si oɗo yiide siga ɗin ka saare ga, wano Dennabo ni si no waɗde ka Fulawa. Naamu wonɗo ton on. E on naamu ɗon, mi anndaa si tawi hiɗo yiide siga makko ka saare ɗo. Ah, bon, naamuuji ɗin soit ko Dennabo ma événement dal ka Fulawa no feƴƴiri o, woni ko événement Dennabo ma peera siga ɗin ko wayta ɗum. Mi anndaa si tawi woni ɗo yiide siga. No haajuuji ɗin ka Fulawa, maanaam, e haajuuji ɗin ka saare ga. Exactement. No waɗi différence seeɗa, no serti. Parce que haajuuji ɗin ka Fulawa, donc ko ɗum wiyetee haajuuji ɗin fina tawaaji ɗin. Ɗin ɗon ɗi waawata bokkude e ɗi ka saare ga. Parce que ka saare ga ɗe, bon, financement ji ɗin no ɗuuɗi, moƴƴa. Kono noon génération sukaaɓe ɓen jooni, ko ɗum ɗo welta ɗum. Sabu maɓɓe waɗay ɗo haaju o, ko woni jooni ka saare. Et si l'intéressé n'a pas de moyens, si tawi noon waɗoowo haaju on, par exemple, ka saare ɗo, moyen ɗuuɗa. Kono noon ɗon kadi haray. Ɗon, kamɓe kan, il faut ko yo won tun ka saare. Aɗa anndi suddiiɓe ɓen kala ko watte ɗo, ɓe haɓɓitoto ko ɓe waɗani goreejo maɓɓe on kon. Ko fof ke arta ka maɓɓe. C'est ça, jooni noon si tawi malla woni moyen ɗum alaa. Awa. Haray ɓe fayi wonɗo waɗde haaju on e ñawlagol. Parce que o rewa e reweteeɗe ɗen fof kono timmay. Kamɓe kay mon ko yo timmu rek. Anndataake ka rewra kono. No wontiri wo. Ko yo timmu rek. No wontiri wo ko yo timmu tun. Awa. Hay si tawi woni si haaju on paroyi ɓe sakkitoroya ka police fii ñamaale go. Kono yo haaju Aray noon pourtant arrange. Si tawi malla yehi haa haaju feƴƴi, tawi malla programme ar ɗon, ko problème arde, on anndi haray ɗum o moƴƴaali. Ok, jooni ko cela veut dire, ɗum ɗon noon ko homɓe woni addude ɗum ɗon la plupart? Wonaa suddiiɓe. Par exemple, so dartini, ko yewtuɗen ɗo. A tawi onon génération on tun, a faami? A tawi onon génération on tun, a tawi a alaa problème fayda. Kono si tawi woni ko sonnaaɓe ɓen, senngo maɓɓe, a taway ɗin ɗon fof, ɗin ɗi haalɗen ɗon fof, ko bee ɗi waɗa. Mais enen ɗe waawi muññaade won piiji goo, ɗi yiɗen ka Fulawa ga, ɗe waawi doginde ga, sans problème. Mais kamɓe, ɓe waawataa ɗum non. Mi anndaa si ɗon, mi anndaa so wattani yilla e mum. Parce que organisation ji waɗay, du fait que sereeji, je ne sais quoi, piiji heewɗi. Mi anndaa si ɗon wattani yilla e ɗum ɗon. Non, c'est vrai, piiji ɗin, bon, on anndi gon ko ɓenna ko wo sonnaaɓe ɓen, e miile ɗen no ɗuuɗi trop. Awa, ko ɗon non. Jooni noon, piiji ɗin, ko woni heɓaade kon, alhamdulillahi. Ka aduna woni yawde ɗon ni ni, ko yettere Allah. Aduna no Jooni noon kamɓe, maximum no woodi woɓɓe maɓɓe, ɓe faamaa siga ɗin piiji ɗon. Kamɓe, tellement que yo programme on feƴƴu rek. Si feƴƴi, kamɓe ɓe wonti ka duwa woneede ɗon, haray lanni. Ko ɗum taki, o yiyay fayda. La plupart jooni, yaasi mo wonɗen ɗo on, woni yaasi groupement ji, woni yaasi association ji. On tawi ɗo fayda jooni, a yiyay onon ka wonno ɗo, haray ɗon gasay ɗo mari mojobere, tawata hara ko yon kafu mbuuɗi. E, kamɓe sonnaaɓe ɓen kadi, a yiyay ɓe waɗi mojobere, mais nden mojobere ɗon ko ɓe waɗirta nde kamɓe, ko ɓe kafu mbuuɗi haa gasa, si tawi woni goɗɗo no waɗoyde haaju, ɓe wallitoo mo. Ɓe ko tuuru makko, o ƴetta ɗin ɗon, o feƴƴina programme makko on. Jooni non, o suttiri ɗum ɗon non, o suttiri ɗum ɗon non. E tele ka saare ara, a araali ɗo fii luttugol. Ko ɗaɓɓere arɗe. Jooni non, hii, si hootaama ka Fulawa, ko on honno tanƴinorɗon o waaway wondirde ton e famille on, hara kono haaniri? Parce que ɗon o ƴetti jikku goo, système saare on. Peut-être o arii gaade, o doomi ɗo système goo, mo anndanɗaa hoore ma alaa ka Fulawa ka men. Merci. Bon, jooni non, si tawi malla o hooti ton, ɗum no waawa, si tawi malla on tigi sutti mbuuɗi, o ronki heɓde mbuuɗi. Haray wonti nawnaare on. Voilà. Wonay nawnaare, hein? Bon, wonɓe arde gaa ɓe no gollande mbuuɗi, si woɓɓe ɓen, si ɓe hewti ka men ton, ka, surtout ma ko Fulawaaji, haray ɓen hiɓe jooɗi, ɓe alaa ka ɓe fina ɓe daana mbuuɗi. Jooni noon si tawi malla a wootino sere sere, yahugol versa goɗɗo ƴetta, versa oya ƴetta. Si a hewti toon de haray, mana sattay seeɗa. Sattay. Piiji ɗin haray sattay seeɗa. Ko ɗum, woɓɓe kadi, si ari ɗo, jaɓata naatde e ɗin piiji, kono woɓɓe kadi si ari ɗum haray, ko ɗum ɗon tun faalte naatde. Haray ɓe hittini fii mum. Moƴƴa. Ka rewete o, woɓɓe ɓen, hiɗa waawi woɓɓe ɓen jonde ɓe, ɗo non, ko faandi ɗo, yo jama on faamu moƴƴa taw ko wonde yewde ɗon, ko senngo jikkuuji ɗin ka sonnaaɓe. Parce que ko nde lewre naatan ɗen ɗo. On faamude, jama on hara ko yo falto ɗon kadi seeɗa. Parce que memirta senngo woto tun de. Fokke memen ka duhiɓe ɓen seeɗa, memen kadi ka suddiɓe ɓen seeɗa. Parce que ko ɗum waɗi, piiji heewɗi no waɗa e ɗum, ko kamɓe woni en puusude goɗɗi go haa waɗa. Jooni an hiɗa ƴetti décision, mawɓe ma ɓe wi, ah, par exemple, hiɗa duwa wondude e ɓeyngu ma, muññoɗaa mo. Muññoɗaa mo e ko yiiruɗaa mo kon. E jooni noon hiɗa anndi le, hi, si on yokkii ɗo haa certain moment, hiɗa anndi a unoyto jooni. Anndi ɗum no adda problème ji heewɗi ka famille. Ah, ko ɗon noon. So naɓɓe yo muñño. Ɗon ko ɗon woni ko woni ko. Voilà, jooni so dartini ɗum ɗon, ko ɗum waɗi haa si ɗe wiide, yo ɓe falto moƴƴa ɗo, ko senngo suddiiɓe wonde haalde won piiji gono toon, hiɓe ara ka saare ga ƴetta ko yo ɓe wallindi ɗo. Yo ɓe anndu kori yo, misal o tigi ko ɗaɓɓere ari, surtout arɓe ɗaɓɓere ɓen. Hiɗa wonde moodi ma ka saare ɗo, par exemple, ma o hiɗa wonde e yaaya ma, ma nene ma tosoko, malla mawɗo, nene ma mawɗo. Siifu ɓe haa moƴƴa, ndaara no ɓe woni jokkiri non, haa no ɓe addiri ma non. Anndaale, ɓee ɗo ko woni kartanaade, ko fii naka maɓɓe ɓantora. Est-ce que on faami? Ko fii naka maɓɓe ɓantora, wonaa goɗɗum ngol ɓe jokki. Wata iwoyto an ɓay hara jooni, e misal, joom mum jombaama, o addaama ka saare, o ino haɓɓito jooni min sana taabal mi yeeyata ma boutique. E jooni si a sutti yeeyde e taabal, ma e boutique. E aynama ya hootu. He, kono nden lowre non so ari e mayre, haray on memini. Non, ɓay ni, ko be memen non, parce que, bon, wonɓe yeeyde ɓen, ɓen ɓuri ɗuuɗude e ɓe alaa yeeyde ɓen. Sa addi ɗo jooni, debbo ma, a wii mo tigi o wota o yeeyu. Ɗum no waɗa haa ko haɓindini o. Non, parce que te ɗum no woodi. Ɓen, e nder 100% on, ko 95% on fayda fof ko yeeyayɓe. Ko 5% on woni, sa tawi ma Allah addi ɗo on tigi a wii mo min noon tigi on, yeeyugol ngol, accu min tun mi dogana en yer ko waweten dépense orde ko. An géra fa suudu ndu. Géra galle ɗen. Voilà. E woɓɓe ɓen no waawi nanngude, kono woɓɓe ɓen kadi waawata nanngude. Ɓe wiyay, e min goreejo an on no waɗde ɗum ɗo, oɗo kañum kadi no waɗde ɗum ɗo, min mi alaa heɓde hay mbuuɗi ni, hay so mi torike on mbuuɗi o waawata lan jonnugol. Il faut mi yeeya seeɗa. Awa, ɗon noon kadi haray ko fof. Parce que piiji ɗin, ko ñembi ñembi o woni waɗde ɗum noon. Ɓe wiyay oɗo waɗi, oɗo waɗi, min kadi il faut mi waɗa. Jooni noon, si tawi ma Allah woni, ko honɗum waɗini on noon? Si tawi ma Allah taagaaji ɗin fotata, jooni mo jombuɗon on e mo jombi on, woni arsikaaji ɗin no ɓurdi. Parce que Allah on sendo arsikaaji ɗin o fonnaali. Jooni si arsikaaji ɗin ɓurdi, min ɓeyngu a yeeyata, onon ɓen mo yeeyay, ko ɗum watta haa on tigi naata e mum, programme ji ɗin, ko ɗum watta haa o naata e mum. Parce que ko ñembi ñembi on. Jooni mi landoto on ɗo landal. Sengo ka wonɗon gollirde ɗon, parce que miɗa anndi hiɗon yeeyorde kadi en même temps. Hein? Mi anndaa ka wonɗon gollude ɗon, nden mojobere nde jogiɗon ɗon, on jamaa mo wonɗon gollude ɗon, est-ce que suddiiɓe no ton, tata ɓe jokki ɗen golle ɗon? Non, min, ka mi woni gollude ɗon, suddiiɓe alaa ɗon nde haray ɓe jokki ɗen ɗon golle. Ah, ok. Eyyo. Ah, d'accord. Jooni noon, ko ɗum waɗi, si eɗen yewtude, en haɗaali ɓe yeeyugol de. Gooto haɗaaka yeeyugol. Ko woni tun, wata yeeyuɗo haa inna, he, min ɗo noon jooni, si Allah jaɓi, mi accitata ɗum ɗo. Ñande moodi ma wi'i, ko jomba ɓen kadi koye wonɗen haalande ɗum ɗo. Ñande o tigi wi'i, e, jooni noon mi faala ƴewtoyoɗa fulawa o, wi'e ko onon tonngunoo goy. Wi yeetoro ɓe noon, kono he, hiɗon anndi miɗe soodi marchandise, ɗum ɗo paraali, ko e lewru darotoondu ma yontere, ndu lewru ɗimmuru ɗum paroyta. Ara ƴettoyi feere goo kadi. Si a continueri noon, est-ce que welay hakkundeeji mon? Parce que ko kanko addu ma. Welata? Welata. Parce que wonaa noon haaldirno ɗon. O haɗaama kadi yeeyugol goy. Woɓɓe ɓen no toon, parce que so a dartini senngo men, en génération o, a tawi woɓɓe ɓen kadi no cippini hoore mum goy. tippini hoore maɓɓe. Parce que ko ɗum waɗi, ɓe, si ɓe wondi e sonna maɓɓe ɗo, kala ko sonna maɓɓe jonni ɓe solution, wano ɗin, wano yeeyugol ni ma genre siga ɗin, ko ɓen ta accee wallindiren. A nanay sonnaaɓe ɗuuɗuɓe no inna, on accee wallindiren. Géren famille on. So on hocciri ɗa, mi hocciri ɗa, nafa en en fof. Ko hakkille njane wawata analysirde ɗon. Mi annda so yii. Ko goonga, comme ko wollon ɗo kon. No woodi sonnaaɓe buy wiyayɓe tigi on, bon, jooni min mi ari ka saare. Mi yii golle mon ɗen no woni ɗumanirde non. Min kadi lan faala accu on, mi naata e yeeyugol. A hara on heɓiray ɗa, mi heɓira ɗa. Worɓe maɓɓe ɓen, woɓɓe ɓe wi'a awa, jooni ɗum na problème. On tigi naata e yeeyugol. Woɓɓe ɓen kadi ko ɗum woni ɗum naatde e yeeyugol. Woɓɓe ɓen kadi, ɓe yahay, ɓe lanndora non moodi maɓɓe. Moodi maɓɓe ƴettana ɓe d'accord, ɓe na bon hiɗa waawi yeeyugol. Kono o ɓe yeeya haa ɓe para, fiya hennda ɗon mbuuɗi, ɓe yiya hay moodi maɓɓe no tampi. Fii yo ɓe walla o ɗuma, moodi maɓɓe si lanndike ɓe ɗum fii ko ɓe wallitooɓe, ɗum wona problème. Mbuuɗi ɗin ko Mariama wiyetee, ko Mariama. Ɗon kadi haray min miɗo lanndi ngonɗon senngo, haray on tigi ko honɗum woni yeeyande ɗon, haray ko nafa honɗum? Parce que, bon, ko honɗum lanndorta moodi ma sabu ya yeeyu, o ƴettana ma d'accord, inna ma hii ya yeeyu, ko sabu yo wallindir. Parce que sa yii mo tampi piiji goo, hara a lanndaaki mo. A ƴettay tun jonnaa mo, wi'a min kadi ko sabu ɗum ɗo mi woni gollande. Parce que fof no anndi gorko ko woni gollande kon, ko sabu ɗum non. Awa no woodi kadi rewɓe goo hara ɓe gollay rek, kono hay moodi maɓɓe lanndiiɓe ɗon de 100 francs, ɗum waata heɓaade. Impossible. Na coggu soodo ndiyan heɓotaako. Anndi ko ɗum waɗi, si ɗe yewde ɗum ɗo, ɓe duwa wattande yilla moƴƴa. Kono ɓe wattanta yilla, huunde kala huunde ñemmbay. Jooni si innaama ko an géri famille on, gorko on si weeti dogi, ko an géri famille on. Hein? Jooni an kadi ɓe yiirde ma ɗin système ji, siga ɗin système ji ɗon. Au fur et à mesure no ɓe évoluirta, no ɓe njanɗirta non, kamɓe kadi ɓe noyay ɓe reway ngol laawol ɗon. Parce que ɓe anndi an, iɓe reeni ka rewɗaa ɗon haa an neeneejo on hewtuɗaa ka hewtuɗaa ɗon. Hiɓe anndi si no wondi e nafa maa si no wondi e lorra. Est-ce que on faami? E nder ɗum noon kamɓe kadi, koyno toon koye ɓikkoy koye ñemboyay. Ta noon ko ko oɗo woni waɗde ɗo, na faandude mawɓe maɓɓe ɓen, mawɓe makko ɓen de. Kañum sonnaajo arɗo on. Tata o itta ɗum e mawɓe makko ɓen ka fulawa. O ara woni o ƴetta ga jikku goo. Cela veut dire, innete jikku, c'est que sa ari ka saare, haray kamɓe on hankadi lanni, ɗo ka ka saare wona. Ɗo ka ka saare wona, ɗo ko fof ke mi wallina oya jikku fulawa to, y a pas de problème. Wallin o to, kono si a fokkiti, naɓor mo dey. Hein? Na noon haaniri. Walli mo seeɗa ɗa, parce que sa fokkiti kay moom, bon, voilà. Haray ko duwa ko ya naftor mo. Ko ya naftor mo. Parce que sa yehi a ƴettani ɓe toon de système mo a anndanɗa hoore ma, ɓe annda mo. Ɓe haaldata kadi konnguɗi goo, ɓe na, bon, grande ma o yehi ka saare, o ari kadi, o sanji jooni système jooni. Goɗɗo annda ko honno jokkiri. Parce que mawɓe maɓɓe ɗen anndi toon. Ko a aray ɗo wona ɗo duuɓi 10 yaha hoota tawa ko naamuuji wonɗi toon ɗi woni toon. Alaa ko sanji. C'est vrai. So wonaa hara ko an yawɗo on sanji, a tawa ay fuu alaa ko sanji toon. Jooni no, ko noon tigi wata wonirde, en annditinay tun. Hara jama no waawi noddude numéro o affiche ɗo. Mi annda, miɗo mari ɗo question mo mi wata on jonnude, tawata hara ɗuuɗuɓe men no hawrude e ɗum, nden satteende. Ma, si innama satteende, hara no yurmi quoi. Ko honɗum woni ɗum? A yiyay paykoy ka hoore laawi, no jogii pootiiji, no toroo, wattaaki paɗe, conci laaɓa, kanko e tigi koye laaɓa. Tawata noon hara, la plupart, dankata, wiyen en général dankata alaa. Jooni ko yeru ko ɓe torii ɗo wo. Mi anndaa si no woodi ko yeeto ɗon, wano ɓe heɓayɓe paykoy haa gasa, ina no naɓude koye jannde. Par exemple, o anndi wano ɓen ɗon, ko woɓɓe ɓen hara no mari karamoko ga, ko koye paykoy min sikki ɓe no ɗo taalibe. Hara ɓe mari karamoko, mais mawɓe ɓen hara alaa ɓe yeƴƴitaade. Alaa yeƴƴitaade paykoy koy ɓe tefa, ɓe lanndo, ɓe annda ko honno koye woniri ka karamoko maɓɓe. Onon ko honɗum yiiɗon e ɗum ɗon kadi? Ah, bon, nden toɓɓere ɗon kadi, goonga, ɗen duwa yiltitaade e mayre, parce que ñande fini weeti o, e yiyay ɗum ɗon. Parce que ɗum ɗon no yurmi quoi. No hawra e mum. Comme genre no yewtirɗon ɗon ni. Ñande fini weeti o, e yiyay ɗum ɗon hara paykoy koy, e koye fini, e koye toro. Wano ɓen en haray, ko naɓaaɓe jannde. Kono faadi no ɓe woniri ka ɓe janngirta toon non. Ɗon mi anndaa si ko immorde mawɓe ɗuma, si immorde karamoko maɓɓe, ou bien ko immorde mawɓe maɓɓe ɓen. On ɗon ko immorde mawɓe maɓɓe ɓe, mi anndaa si no woodi ko yewton, parce que ko on waɗi kaka mawɓe maɓɓe ɓen ɓe iwi. Ko ɓen ɗon taw duwa immaade ndartoya paykoy mum koy ka ɓe naɓi koy to, ko honno koy fewndori. Hein? Mi anndaa si no woodi ko yewtoɗon ɓen mawɓe ɗon. Ma est-ce que o yii mawɓe immotooɓe ina no ndartoyde paykoy mum koy ka karamoko mum? Ok, y a pas de problème. Ɗon kadi, bon, on anndi no woodi woɓɓe naɓayɓe janngugol, hara ko baabiraaɓe wata ƴewtoyaade toon ne. Hay ɗum no woodi woɓɓe hara si ɓe yehii ƴewtagol. Parce que mo bee e naamu mum si a hewti, ko mi tawi kam on, ko mi wata ittude ɗum système. Ko noon mi tawiri on. Ɓe yahon, haray ɗo naɓi paykun mo janngugol ɗon, wi'on mo ko paykun an kun mi yiɗi yiidugol. Ɓe inna aha titigi, hiɗon addi mo e ndu lewru ɗo, ɓe inna o wata mo yiwde e ndu lewru ɗo. Parce que haray wula mo iwdi ka famille on, gaynaal mo accutude. Ɓe, exemple, jooni so on aroyi 3 mois yeeso ɗo, o waaway mo yiwgol. Hara on tuma o ɗiggi ka won to. Wala, hara o wowti quoi, o wowti. O kondiri e payko ko o wowti, o tawi no to wonɓe toon ɓe wowti. Bon, ɗum ɗon kadi, parce que si tawi malla ko wano sonnaaɓe yehi yii ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, no woodi sonnaaɓe goo kisan haray ko gonɗi ara e maɓɓe. Ko ɗum ɗon hatta ɓe yaha ɓe, kamɓe sonnaaɓe ɓen ɓe yi'oya paykoy koy. Ɗum ko worɓe ɓen tuwata ɓe yi'oyde toon de. Parce que kañum, gorko kañum, faame ɗon piiji ɗi. Ah, gorko kañum, c'est que ko Allah tagiri noon gorko, parce que no woodi kanko ko wata heññude ka ɓernde. Mo yi'a piiji goo, tawata hara ko noon paykun kun duwa jogitoreede. Mais hara no satta e kañum neeneejo on. Kono hara le si tawi woni ngol laawol ɗon o rewi ngol, baabaajo no anndi hara yeeso nafoya e ɓiɗɗo on quoi. O yii. Kono koye ɗum ɗon tun suddi on no, koye ɗum ɗon tun gorko waawata heññude. Parce que on anndi kadi sonnaaɓe ko ata ɓe no satti, ko yurmeende wonanta ɓe. Koye paykoy janngay koy, o fayda janngoowo heewata comportaade. Si tawi malla janngoowo comportike, ko hafi kon haray ko comportement on o waawata heɓude. Wonaa ganndal ngal. Si tawi malla on suivi wonno haray ka naamuuji men Fuuta, eɗo yi'a toon ɗe paykoy kañum kadi koye yaaka dure. Ko hewtay koye haray koye ƴoyti alluwal koye puufo ka leydi. Mi sikki ndey ɓe iwa ɗon. Haray ko eɗen tuuni tus, hay conci ɗin haray tuuni tus. Non kay. Ko woodi noon ko way ka ɓen ɗon ka neene maɓɓe ɓe hootirta. Janngo ɓe ara hay ɓe laaɓi, ɓe hoota kadi janngo haray ɓe tuuni. Awa gaa kadi ko ɗum ɗon taki haa si paykoy koye wa'a noon, janngoowo kañum, fayda ko heewi kon heewata comportaade. So wonaa ɗum haray ko comportement on o waawata heɓde. Naam. Winndaaki noon kadi ma on tigi tuuna tous tous. Kono pour toujours janngoowo kañum ko noon tun o waawata wawde. Ko noon le waawata wonirde. Janngoowo waawata seke haana comportaade comme no mo janngata. Wa ɗaɓɓoowo mbuuɗi ma walla wa heɓɗo mbuuɗi. Jooni sa dartini ko exemple goo ƴetteten tun kadi, sa dartini wano ko école, ko ɗum waɗi fow ko uniforme gooto watta. Cela veut dire fow ko tenue gooto waɗata. Ɓuro ɓuro alaa toon. C'est que ɗon kadi no holli misal goo. Sabu sa yehi ka école, a taway paykoy koy fow ko waɗana tenue gooto. Hay si tawi woni baaba oɗa no ɓuri baaba oɗa. Cela veut dire wiye mawɓe oɗa ɓe no ɓuri mawɓe oɗa ɓe moyen. Anndata ko ka école. Anndi ke ka école wo, si tawi woni par exemple, mo be ko yooɓina kon, ko soodata ko ñaama kon, ko ɗon anndata si ɓe ɓurdi. Kono ɓay ɗum ɗon testataake ka nder classe. Ɗum ɗon ko ɓaawo, ko privé non. Kono mais ka classe, fow no fota. Ɓiɗɗo président on ka jooɗi ɗon, ɓiɗɗo ñaamoowo jaabere on e pute, on kadi no waawi jooɗaade ɗon sans problème. Ko oɗa ɓorni kon, ko ɗum oɗa ɓornoto. Anndi ɗon ko caractère moƴƴo non, ko ɗum ɗon seke no holli image goo. Ko ɗum waɗi mo be no duwa addude hoore mum, fonna e jama on. Wota ƴettu hoore ma an inna hiɗa ɓuri jama on, hiɗa ɓuri an ko an ɓuri, an ko an woni an. Kaari no ɓuri kaari ɗo. Ɗin ɗon piiji kay mum, ko Allah tun anndi ɓurɗo. Ah, c'est ça. Parce que fow no fota, kanko o tagu fow, o fonni fow. Ok. Si tawi malla noon a ƴetti, a wi an hiɗa ɓuri kaari, Hiɗa ɓuri kaari. A, bi maana, haray ɗum ɗon ko ka choix ma waɗɗa. Kono noon fof no fota. Comme genre no imaginirɗon ɗo ni, sa yi école ɓe, ɓe fof ko tenue gooto ɓe ɓornoto. Collège ko gootum ɓe ɓornoto, primaire wano noon, jusqu'à lycée, université. Fof ko gootum. C'est vrai. Alaa oɗo ɓiɗɗo président, oɗo ko ɓiɗɗo miskinaajo. Fof ko gootum ɗon. Ah, santa ko ɗum de. Anndi ko ɗum waɗi siɗen jooɗi ɗo eɗen yewtude, ko yo jama on faandu, jikku yo jikku. Sa yoɓoto jikku, yoɓo jikku moƴƴo. Hein? Sa yoɓoto needi, no yoɓo needi moƴƴiri. Kaari no bewi, kaari moƴƴa jikku, mo moƴƴa fondo, ɗum battinoyta. Fokke jama on annda, waɗɗa ko moƴƴi kon, a ninsay. Waɗɗa ko boni kon, a ninsay. Surtout ko honno ninsirta ɗin ɗon ɗiɗi. Sa waɗi ko moƴƴi kon, sa waɗi ko boni kon, wiire noon taw. Sa waɗi ko boni kon, hein? Ñande fuɗɗaɗa jonteede kuuɗe ma ɗe wo, a ninsay ko honɗum waɗanɗa ko boni kon. On ko goonga ko yewtuɗon kon, bon, on anndi ɗon ko honno wayti. No a iwray ɗo ka naamuuji men Fuuta. Parce que sa iwray ton ɗe, a wii hiɗa yaltude ɗaɓɓere ni. Ko heewi ko mawɓe joƴƴinay on tigi, ɓe waajoo mo seeɗa. Ɓe inna mo, "Ha, bon, a yahay, si a yehii, jokkaa ko moƴƴi." C'est vrai. Ɓe waajoo mo piiji moƴƴuɗi. Kono noon, e nder yahugol maa ngol, woɓɓe ɓen si yehi haa hewti, ko comme ko mi expliquani on naane, ko woɓɓe ɓen si yehi haa hewti, si ɓe fuɗɗike golle, ɓe yejjita piiji ɗi ɓe waajaa ɗin fof. Fof ɓe yejjita, naam. No woodi kadi woɓɓe noon hara ɗin ɗon no ka hakkille mum. Pour toujours, ko mawɓe ɓen yewtuɓe ko ɗum ɗon, hannde kadi wonaa ko yejjitete. Hannde kadi ɓe yejjitata, naam. Naamuuji moƴƴi ɗin, ɗin ɗon fof en addoray ɗi. Ko woni noon ko si on tigi hawkii ɗi ga e si walla o nattori. O nattori, way. Mo duwa noon nattorde. Parce que ko ɗum, ɓen e njooɓa moƴƴa. Hein? Ɗum noon ka yawɗa wo ka yaaɗa. Wata ñaamu fof, haw onno, wata ñaamu fof dey hara accaali hay seeɗa. Fokki acca gokkun. Parce que on tuma, hiɗa waawi rewtoyde kunkun heddinɗa ɗon, hetta ɗiya. Hiɗi ñaamunoɗa. Parce que huunde fof huunde ko commencement on fuɗɗori. Kala ko waɗetee, ko fuɗɗoode nden haaletee haala mum. Ɓay sa kontay ɗo, hay si ko 100, ko goo a fuɗɗoray goo. Hein? Hay si ko 1 million a kontira, a fuɗɗoto wiigol en. Jooni noon e nder ɗum ɗon, si tawi woni gootum manki ɗon, a yiyay problème o. Ko ɗum takki haray si tawi woni hiɗe yewtude fii ɗum noon. Maanaam min kadi miɗo mari ɗo lanndal ko mi lanndoto on seeɗa. Bon, fii enen ɓe yaltuɓe aventure, iwayɓe ka men, ka naamuuji men Fuuta. Exemple, ɓe ara ka saare ɗo. Wona ɗo même pas 3 ans, 4 ans rek. Hara ɓe wowltataa haala men kan. Ah, bon. Hara haala men kan, hannde kadi hay fottuɗon waɗɗon tase ka yaasi. Wowlanɗaa ɓe haala men kan. Par exemple, Olof ɗo ni, ƴetten misal Olof ɗo. Voilà. Ɓe innama kamɓe, bon, wonaa ɓe Fulɓe, ɓe nanta kadi ɗum noon. Fota ɗo e goɗɗo jooni pullo, par exemple, wi'a a jaaraama, o innama nanga def. Anndi jooni, cela veut dire o déracinike, ɗum kon kondo yewde ɗon, ko affaire déracinement, mawnintinaare. Ko anngal anndugol ko jokki. Perdugol haala mum kay, ko anngal anndugol ko jokki. Parce que ko honɗum? E misal, janano ko janano tun, wiiren noon taw. Est-ce que on faami? Janano ko janano tun. Jikku ma on, needi ma ndin, kala ka yahuɗa, jogo ɗum. Hay si ko devant quiconque, jogo ɗum ɗon. Hollira, mantora ɗum ɗon. Innaka noon wata jokku ko goɗɗo jokki e laawol fewngol ngol. Ɗon hiɗen jaɓi. Si mi yiiri goɗɗo ɗa ko boni, min mi yi'aano ɗum ɗon. Fii mi ari mi tawi mo, min ni mi jokkay mo e ko boni kon. Mawɗo an ukka lan e mum de. Oya to ukka lan e mum, ko min ukki hoore an. Est-ce que on faami? E nder ɗum ɗon ko ɗum waɗi haa takki hannde, ko ko nde yewde ɗo, ɗum ayi concernant hannde mawɓe ɓen. Parce que kamɓe ɗum ɗon hannde diwino ɓe. Hannde kala ko ñemmbetee e yaasi hannde on, ko hakkundeeji men woni. Est-ce que on faami? Ko hakkundeeji men woni. On, bon, on faami, on anndi o programme mo mi expliquani on ɗo. Ɗum ɗo no heewi tew e yimɓe men yaltuɓe ɓen jooni. Voilà, ok. Surtout ma enen fulɓe ɓen. No heewi e men moƴƴa quoi. Ah, jooni noon. Parce que nde hiɗa iwa ka mon, ara a anndaa lannga hay futtere. Ara ɗo, même pas 3 ans rek, 4 ans, wiya an jooni a nantata lannga ma o. Ko olle muynuɗa, a nanditata mo. Ɗum ɗon kay haray anndi a bonnanii hoore ma. Si tawi malla a yii a pullo, a yii pullo comme ma, normalement, jara hiɗa haalana mo olof ma walla goɗɗum goo, haala mo pular taw haa o inna ma tigi tigi on o nanta ɗum non. Mais e yiida e yimɓe leydi ɓen haalnen ɓe olof. Yiiden e enen o yiiden tun haalden en olof. Perdugol langue mum, ko ɗum woni perdugol langue mum. C'est ça. Voilà, que c'est pour cette raison qu'on est là juste pour édifier les gens, pour donner des conseils. Non pour, c'est-à-dire haalugol innde goɗɗo n'importe comment. En haala innde hay e gooto. Ko cela veut dire ko programme ko wona waɗeede ko wona waɗeede kon. Ko ɗum wonɗen expliqueude ɗo. On fait allusion à ça. On ne parle pas au nom de quelqu'un ici. On parle au nom de la réalité. Ko ko woni e feƴƴude kon, ko woni e yiide kon, e enen o génération, fof ko yewtitoɗen, fof ko accen ɗum ɗon, surtout enen niveau men on. Parce que ko no waɗi, no kotiraaɓe men ɓen, no gasa haray ɓe ƴettaali système ji goo enen, ka wonɗen, enen ko ƴettuɗen kon. Est-ce que on faami? Tata noon hannde hay si ɓen kotiraaɓe men haalani en ko nafata en kon, en considéraaɓe. Et pourtant le ko kamɓe ɓuri bakaade mawɓe ɓen. Ko ƴoƴuɗaa o, ko ƴoƴuɗaa. Koto ma no atti ma tun anndude ko fewndi. Han? Jooni noon ko annduɗaa mawɓe ma o, ko annduɗaa mawɗo ma. Hein? Si tawi woni yaari no haaniri noon, a tawi koto ma no atti ma. Jooni noon aan si tawi woni hiɗa anndi le, à un certain moment wawɗaa wondude e mawɓe ma ɓen. Hiɗa anndi le koto ma a anndaa ko ittiri duuɓi jelu o wondi mawɓe makko ɓen. Est-ce que hiɗa duwa potitaade on? Ma est-ce que on no ma haalande ko nafata ma saloɗaa? Non, non. Alors? Duwaaka. Jooni noon no duwa. Jooni noon a ndaara e la plupart hakkundeeji men, a tawa hannde goɗɗo fuɗɗoto haalde tun, na grand jokku saayi. Miɗo jokki saayi, parce que ana woni la yoɓande dépense, wona woni la yoɓande luwaasi, na naadi lan golle. Siga ɗin saarji, haala mettina quoi. No heewi noon, no heewi noon ni, ni, ni. Awa. Jokku programme, mi jokka programme. Ɗum ɗon no ɗuuɗi ni, ni. Est-ce que ɗum nafay? A wolay tun innde innama min kay moom. Ay, mi hewti ka saare. Waɗ no waɗɗa o. Programme ma jokku. Ah, oui. Te, tellement que ɗum ɗon duwaaka. Parce que iwata mawɗo ma ko mawɗo ma rek. Mawɗo ma ko mawɗo ma. Ensuite, ka yiyata ɗo, sengo ka wonde yewde ɗon. Anndi, ko ɗum waɗi si en haala fii affaire needi e jikku. E wawata yewtude tun, haray watora tun piihu gootum. Fewndo ka fewnɗen ɗo. Kala ko waɗata, kala ko waɗata, wata ronku accude seede. Kala ko waɗata, sa waɗaali seede, wonay sombo, kon ko waɗɗa ɗon, naɓa ma, naɓa famille ma on. Parce que ko ɗum waɗi, si ɗa mari seede no gasa, ko tuumata, ko tuumeteɗaa kon an tun, wawata tuumude mawɓe ɓen. Parce que seede mum no woodi. Kono so tawi woni seede mum alaa, quel qu'en soit PDX, quel qu'en soit, ko ɓen ta o koye famille nokku ko yalti, ma hino musiɓɓe makko no ka saare ɗo, wiire noon ɓay hara woodi, no woodi yaltuɓe aventure ni. Ɓe na, no woodi, meɗen anndiri mo famille makko go no ka saare ɗo. Himo waɗi nde bonnere ɗo, ma himo waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Est-ce que on faami? Inna yehen, yahanen ɓen ɗon. Ɓe yahana ma, ɓe yahana on famille ɗon, tata ara ɓen ɓe annda hay ko waɗɗa kon. Ɓe annda hay fus ko waɗɗa. Ta noon ara ɗa yalti to hiɗa bonnude, hiɗa waɗde di n'importe quoi. Hein? Créanaɓe embouteillage, créanaɓe problème, adda ka famille, hara kamɓe ɓe joma junngo, ɓe joma koyngal. Jooni noon si tawi woni hara hiɗa anndi le ko wonɗa waɗde kon, ɓay ko a neɗɗo, hiɗa gomi Allah, hay si a bonnay woni, gomo Allah. Miɗo bonnude dey, kono noon mi accay seede. Hara si wiyoyi pit, hi? Ɗum ɗon no woni a heɓata goy fayda. Bonnoowo ɗo inna jooni ɗum, a yiyay goɗɗo no ƴuwo, ha? Par exemple, wiya mo ƴuwo, hara mo suuɗaade ma, a faami ka? Ta noon alaa suuɗaade Allah. Allah no suti mo plein, ko rare. Pleine lune, hara Allah no suti mo ma ka plein soleil. Har Allah no suti mo ɗon, kono an ndaara mo ƴuwanaade ma, e pourtant hara mo yaade bonnugol. E ko waɗayno ko ngol yiyen hara o suuɗaaki, ɓay mo anndi, bonnere on no suuɗantoɗa. Neɗɗo ma yaawa feeñe. Soit ko aduna ma ko laakara. Hein? Anta jooni yimɓe no gollida. Ara ɓe hoolondira, kono ko caméra wonta hakkunde maɓɓe. Awa, ayi, ko siga ɗum yaltini caméra de surveillance. Ko ɗum, alors, ko caméra woni hakkunde maɓɓe. Merci. Ko siga ɗi geste ji quoi. C'est que jama no jogii jikku kanɗo, caractère, woɓɓe no jogii caractère kanuɗo. E wiyata jama fof en général, ko woɓɓe quoi, parce que ko woɓɓe ñakkini woɓɓe. Hein? No doga e parti ji goo, tawata hara si ɓe fixali ko wonde wiide ɗum, caméra de surveillance, hein? Ata hara faytu waɗe nder ton, kamɓe wonɓe golludude nder ton, men taw ɓe feggondira. Hein? Tawata hara ara ɗo waɗde bonnere, on waɗi o yalti. Est-ce que vous voyez? Oui. Voilà, siga ɗin geste ji fof, ka wonɗon gollude ɗon, caméra de surveillance no woodi. Hein? Eyo. Woɓɓe ko kadi wano noon. Est-ce que hannde an sa bonni ka wonɗa gollude ɗon? Ah, non, non, ɗon bonnere wata dogude ɗon, parce que sa bonni ɗon haray ɓe rentuma. Ah, d'accord. A wata lawade. A bonnay tun ɓe noddama. Yiyana hoore ma, lerana ma nañ ko an bonni ɗum ɗo. Ayi. Ah, ko ɗum waɗi, c'est toujours ko ɗum waɗi jama on. Hiɗen duwa wattande yilla moƴƴa, moƴƴa ko wona seeɗa, e battane ko yowiti e yaasi men on. Parce que yaasi men on ɓuri wonde siki no foygiti, no woni fragile quoi. No hecciɗi haa e par rapport e mawɓe ɓaawo ɗo. Parce que mawɓe ɓaawo ɗo, no gasa ɓe sifanike on seeɗa, hein? Ko honno ɓe feƴƴiniri sayeji colonisation, ma fewndo hettuɗen indépendance, tawata hara woɓɓe e maɓɓe ko siro poore annduno, ma luubine ukke, una haa jiɓora Allah e ɓural haa giile haa tutta ko waywa nama. Ɓe inna ɗum ɗon wo, mi annda ko no ɓe inna ɗum, ko tuuru. Ɓaawo ɗo ko ɓe inta ɗum wo ko tuuru. Ɓe rondina ɗum mawɓe men. Ɓe naɓa ɗum, ɓe rimindira e magasin, ɓe waɗa ɗum stock. Ɓe waɗa ɗum, c'est que haray woni magasin stockage. A naata e ton ta haray ala ka naata, ala ka feƴƴira. Tellement hino, no una haa laaɓi, kono ko bonata. Parce que kon ɗum fof ñaamataake. Tellement hara ko jama on kurkina, c'est que ko mawɓe men ɓe naɓi kon, e naɓata ɗum. En naɓata feccere mum. Satterde ko ɓe naɓi kon. En naɓata ɗum. En naɓata ɗum. Parce que si ɗum hannde, si ɗum, par exemple, innama yo seeɗa mum, hara ko seeɗa mum de, innama yo waɗe ɗo rétrospective, ya artintine ɓaawo, artintine seeɗa. En ndenata, en fof en ɗaɓɓay mo ɓe fa ɗaɓɓay ka farlira. Yimɓe jooni ɓen kadi jaɓata. Voilà, anndi ko ɗum waɗi haa si min ma wawaɗo haray on tuma tampay. Parce que c'est famille an on. E misal, famille an on no mari doole e par rapport famille ma on. Min noon jooni min ni mi waɗete kurkaadu. Famille an o wi waɗete kurkaadu. Anndi ɗum wonay ko, c'est que ko en fof en tampay. Miɗe, si no woodi wawɓe ka famille an, no woodi wawɓe famille ma on. Min kadi no woodi wawɓe famille an on. Ayi. A anndi haray mo ko waawiri wona. Est-ce que noon haray ɗum ɗon no arrange? Non, non. Haray arrangeata. E ko ɗum waɗi toujours ko yeetoto ɗon ɗimmooɓe men ɓen kon. E hiɗen ɗo, e kala ko yewteten ɗo, ko yeru men o woni e yewtude. Enen o waawata waajondirde. So tawi hannde onon hiɗon ɗo, ko yewtugol seeɗa, e ko annduɗon kon, e ko feƴƴinɗon kon, miɗa anndi o yewtaali fof goy. No woodi piiji ɗi feƴƴinɗon, haa ka hewtuɗon ɗo, ni ko âge ji ɗi marɗon ɗin, ko yeru ɗum ɗo yewton, ko feƴƴinɗon kon, saa'i mo feƴƴinɗon on. On yewta ko on anndaa kon. Ko feƴƴirno on kon, sana on fillitano on anndaa. Ko woni e arde kon kadi, on anndaa. Ko yeru ɗum ɗo haray waawɗo yewtude. Mi anndaa si no woodi pour toujours ko waawton ɓeytude e par rapport ko inna jikku kon. Ah, bon, min ko mi waawi ɓeytude ɗon, ko maanaam ko waajagol wano génération an on seeɗa, e nder piiji ko wonɗe yiide e mum kon. Parce que ñande fini weto o e yiya e piiji buy quoi. C'est vrai. Jooni noon ɗin piiji ɗi wonɗe yiide ɗon e mum seeɗa. Haray mo be tigi on ko wattu hakkil ɗuytito quoi. Acca faaminkinaare, bon, piiji ɗin kadi pour toujours haray, hara on tigi yejjitaali mawɓe ɓen ka village. Si ari ɗo ɗe, waɗa hoore mum ɗuma, maanaam yejjita programme ji duwaaɗi waɗeede ɗin fof. Jooni noon haray, bon, haray ɓe duwaaka yejjitude sika ɗin ɗon piiji. Ko duwaaɗi teddineede, duwaaɗi jogitoreeji juuɗe ɗiɗi. Parce que kala ko annduɗaa a fawñike, no woodi ka rewra, toroɗaa yaafuye. Hein? Exemple uji buy no woodi. Hannde goɗɗo watta bonnere, o ronka rewde e laawol feewungol ngol, fii yo nden bonnere ɗo yo nde iwu e hoore makko. Sattanay noon joom mum. Parce que bonna haa gasa, noddeɗaa kadi, hiɗa waɗi ɗum ɗo, tuubitaa. Ɗum no sattani woɓɓe. Et pourtant le tuubutugol ngol ɓuri moƴƴude. Parce que ko ɗon déjà kadi heɓata hoolaare. Hein? Kono a yiyay surtout o génération ɗo, waɗa bonnere haa gasa, fii ke ya ɓanne tuubitaa ɗum ɗon, adday problème. Ko enta kanko o haɓɓay o daɗɗa, pellet min ɓay mi waɗa nde bonnere, si Allah jaɓi mi tuubitata ko mi bonna. Hein? A yiyay woɓɓe no ƴaggira non? Non, anndi ɗum ɗon kadi, bon, siga ɗin programme ji ɗon kadi, kon watta ɗum. Tawi goɗɗum woɓɓe ɓen ko ɓerɗe ɗen ɗumanni quoi. Ɓerɗe ɗen tano satiri seeɗa. Ah, oui. So tawi ma Allah on tigi waɗi huunde, maanaam ɓillindiri e goɗɗo huunde ni, yaha haa ƴagga normal, wiya kañum yiltototaako e ɗin ɗon piiji, tuubata. Ko noon de. Te en plus que gonga ko wiɗon ɗo kon, waɗugol huunde, annda a waɗi nde tawa ko bonnere. Yaha wi'a tigi on, mi remarque mi tawi mi bonni, mais mi torike yaafuye. Ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude, edi wi'ugol min, non, non, hay si tawi malla ko min bonni, ɗum ɗon mi tuubata jamais. Ɗum noon kay haray haanira noon, parce que ko ndu waɗi, piiji ɗin fof, oti no duwa rewde kadi haani, ka hawti tigi, ka haana reweede ɗon, fii yo marsu. Mawɓe ɓen, en weltanto ɓe, e toroɗen ɓe kadi duwa. Parce que ko ɗum, hannde kala ko wonɗen feƴƴinde e aduna on ɗo, tawata hara bonnere alaa e mum, ko duwaaji maɓɓe ɗin. Duwaaji maɓɓe ɗin no dandi en piiji heewɗi. Huunde fof kala huunde ko waɗata, a tawa si aldaa e duwa, aldaa e barki, haray alaa nafa. Hein? Haray alaa nafa. Parce que hay ganndal, si tawi ma Allah bon, a janngi, mais hay si ngal ɗuuɗaali haa toon, si tawi ma Allah woni barki no woodi, a heɓay ko gollitira e mum. Kono si tawi ma Allah tooni to a janngi woni barki alaa, on tigi feggondiri e mawɓe ɓen ko na ɗum kadi feggondiri e woɓɓe gono toon, wonta barki. C'est vrai. Huunde nden fof gon ko wiɗon kon, ko barki kin woni ko woni kon fof. Ko noon wata. Jooni noon fii heɓugol barki, ɗin piiji no satti. Parce que on tigi a ɗoftanto mawɓe ma ɓen. Jooni noon o génération ka wonɗen ɗo, e wiyata yimɓe ɓen alaa ɗoftaade. Ɗum noon iwrata e men. Kono noon hino no fanɗi. No fanɗi par rapport ko woɓɓe goo waɗata. Ko woɓɓe goo waɗata, bien sûr. Jooni noon haray kadi, jama on, maanaam wano génération amen no conseillé e artugol e siga ɗin piiji. Maanaam yiltito ka mawɓe ɓen dooma du'a e barki. C'est ça. Ko noon wata wonirde, parce que ɗo leer on woni ko nanngi en. Fayda ko takko ɗo wata e waynondirde, téléspectateurs et téléspectatrices de Jama TV. On est à la fin de cette émission. On se reprend le mercredi prochain, inchallah. En hatti ɗo haray hannde kadi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amin.